arima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men an goni en woodede o duniya. weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare 27 yarko hitande ujunaje 21. ɓataake men ko faati Dewle. nde tawno kala alarba eɗen kewi nadde ɓerɗe men natene gonka men natene galleji men kaalen Dewle men. tagani en haalde noon ngam fewde men e nder dewgal men ko ha enen kala gostodiren haqqillaji e miijoji ha mbawen laɓɓinde weeyo men. nde tawno ya ngara kala ko dewgal sanani ɓiyam miñam mawnam babam nenam baɗam esam ko dewgal. so wona ɗum tan a haaldadande less saabu en gandi so wona e dewgal so ɓiɗɗo dañama tan herƴat. ɗum noon ɓayde ko dewgal laɓɓinta neɗɗo, ko dewgal moƴƴinta asko. sanani asko moƴƴi ko dewgal. sanani neɗɗo askinama itti wutte joɗɗo rokkiri walla cakka walla oto walla weltima hunima waɗi hen ko dewgal de. so wona dewgal hay goto askintaki saabu ɗum niɓɓiɗata. ɗum noon ko jeyata sababu faaro ma, ko jeyata sababu sa askinama beltoɗa, ko jeyata sababu ñalawmum so yonti beltoɗa, ko jeyata sababu sa ƴami a rokkama cofta, ko jeyata sababu sa haalnama haala dewgal beltoɗa. so debbo e gorko o kala yo weltan, yo weltan. debbo welnu banggue ma, gorko welnu banggue ma. ko fooyre nana hakkude men goto fof yo duncu. ko fooyre mawde dewgal, ko fooyre nana hakkude men. leɗɗe nani, doccotte nani, almen nani, kuɓɓanen koye men bifen yo fa dow tan. hoto jaɓen waɗa cuurki loja guite men gojja haɗa rok ha hoddiɓe men kaaɓana men. ɗum woni wone dewle ɗe jiiɗa. yimɓe kala kaaɓa ha kaaɓana jowmen ko tikke e puƴƴinali kareli taw ko bolle puyɗe suyama gaare joɗɗe jangtoɗe ko rendini mon. soɓe kaali a yawotoɓe a ronkat yiitude neɗɗago e mabɓe. ɗum woni caɗele dewgal. caɗele dewgal gorko e debbo kala nde ɓe kaaɓi soɓe jangtima ko rendiniɓe ko tawata ko bolle puyɗe. bolle puyɗe taw ganduɗa soɓe jangtima ɗum ene taga darajaji mabɓe jippade. wiya an neɗɗo baɗɗo fayida, walla an debbo jonta nomin nanguirma ni, walla an gorko jonta nomin nanguirma ni. ɗeɗo bolle puyɗe rendintuma joom suudu ma walla rendintuma joom galle ma. ɗum noon so tawi woni goto min kala so askinama ne welto ene weyto ndeke yalti koye dewgal. ɓayde koye dewgal yalti noon moƴƴinen ngal. ɗo beltiɗa ha jowɗa kanŋe, ɗo beltiɗa ha dokkuɗa comci, ɗo beltiɗa ha dokkuɗa otoji, ha dokkuɗa beyi e baali e nayyi. aɗa weltoro saabu asko ngo koye dewgal jaltuɗa koye kaare ko dewgal. weltoro dewgal ngal.
ittu geloɗi, ittu beyi, ittu baali, ittu nayi, wadde dewgal he yo ngal wel. So tawi on gandi noon ngal welata ko ɓayde welata certe. Sariya am e dewgal ene rabbiɗi. On cammi, on ciri, on mbaɗi fof, on tawi wawa yah, woni dongal yahata. Sa rondama dongal ngal nangi dande ma, nangi keeci ma, a fuɗɗima yaade ha ɓoye yi aɗa ooño, aɗa otta, aɗa uuma, andiri sa forsi sa yettima sumtoto maaya, fukku ɗacca. Ni dewgal ne wayi. Neɗɗo pep ene foti jogade vision dewgal mum, taw lisihar haalnani ɗum ni. Wonno coynotoɗa dewgal, wonno jirata, ani ɗum no yarani changeta, ɗum ɗo waylata ko, jamais waylata ko. Aɗa wawi muñje, mbasa haɓede, mbasa ŋoɓodirede, mbasa tikkodirede, pelita muñje muñ. Sa andi ñan fof ko dukoy haade ya certe. Ni foti, yo Allah won ballo. Fulɓe mbi kala mo golli ko moƴƴi yo jaare. Eɗen jogii musidɗo men Sara Kulle. Allah walli gandodirɗen makko e weeyoji he ko Sara Kulle noon ɓurɗomi nande pulaar. Korsinɗo en, korsinɗo Weltaare TV, korsinɗo ko mbatten ko. Mo ɗanota ko so wona heɗo kabaruuji, par ce que o holliti omo saɗa ɗoygol no feewi so wona o yara poɗɗe. Kalde o yi ɗanade mo yara poɗɗe, so yarani poɗɗe o ɗanata ko. O woni ko Afrique central. Kono gila o watti heɗade kabaruuji men ɗi, so jamma ari o takki téléphone makko o sara nofuru makko tan, so nani takkusana to e ga dande fuɗɗima yatande fuɗɗoto woɗɗoto o ɗanimo, toɗo hari ha weta ko suba ko jokkitede kabaruuji ɗi. O watti hankkadi ni ko ɗi kabaruuji jafnatamo o natti yarde poɗɗe. Alhamdulillah, ɗum ne kadi eɗen jittirum Allah ko ɓural. Ɗum ne kadi ko yettirde Allah. Neɗɗo mo ɗanotako so wona moɗo poɗɗe, so watti ɗanade sababu nde dande kaalowo ko yettude Allah. Alhamdulillah, ɗum ɗo tan yoni jebdi, ɗum ɗo tan yoni salaire, jebdi ujunnaji walla million ngaji, ɗum ɗo tan yoni. Alhamdulillah. O holliti omo yettina ɓataake dewgal makko, omo rewra e ɗemgal men yo en jaranmo cuddiɗo makko biyeteɗo Fili Saako. Ene wannimo teddungal ha o maaya, o yejjitta ngal ɗo teddungal, kono kadi o fawani oɗon debbo ngal teddungal, o fawani ɗum ngal teddungal. O wi o woni ɗanniyanke ko neɗɗo tedduɗo, e galle maɓɓe kanko woni afo ko tedduɗo. O ɗannini miñi ko en pap, kono ala ko gasi. Kanko gooto foyni hen seeɗa, woni kanko gooto dañi hen seeɗa, hayɗume kadi ɓurtani dépasse makko. Debbo o noon wuuri koye laamorgo maɓɓe, debbo o wuuri koye laamorgo maɓɓe. Ɗon debbo o woni, ene woni e galle banum gorko. Banum gorko woni koto leyɗele tubakoɓe, Allah ne udditi ɗum ne mahi ɗon galle mum. O woni ɗon e kala saha noon omo yilloyo cuuɗi to, cuuɗi gorko o. Gorko o nana mawna, gorko o ɓesni seeɗa, kono gorko o hayɗo hoɗi ala, musidɓe tedduɓe. Nde tawno ko dañi kala ko nebam, maaro, sukara, kafe, caabune, kuura, ndiyam, ɗum tan. Wooti ɗum ko ordonnance uji, ko baaba sellani, nene sellani, ga sellani, hanti hankadi ko mona tan safra ko dañi fof ko ɗon. Joni noon kanko gorko o heeɓi haqiqa gurdam makko ni no yarata ni, ko dañata ko ne usto, o heeɓi haqiqa kanko kam komo Allah faabomo tan, kono hannde so wonko heftima tan kanko kala ɓe jooɗima. Lewru fof noon omo darnani debbo ko wiyete popat. Lewru fof wonko neldata debbo ɗum ko kuniɗo o waɗa ɗum.
debbo sooda hen caabuni mum, sooda hen geɗi mum, sooda hen kala mum. Debbo goɗɗo sarakulle ene tawe laamorgo maɓɓe ɓe pottiti e jenayse gooto kamɓe rewɓe ɗiɗo ɓe aɓe jewta. Yewtere maɓɓe ɗiɗo noon debbo oya ko pinɗo omo haalna ɓe debbo holno wallirta joom galle mum, holno wallirta ɓesgu mum. Sabu debbo kalde walli joom galle mum walli ko ɓesgu mum. Sabu gorko ko duusowo debbo jogii koto haaɗata. Sen ƴeewi aduna o gorko ɓuri heewde mahde waɗa gurdam ha moƴƴa maaya ɗacca ɗon debbo nemdo e sukaɓe. Sabu hannde sa ƴeewi laaɗi diwoje jahoje makkatul mukarrama ene juuroyo annabi o sallallahu alayhi wa sallam ne dogoya safa e marwa ko ɓuuri en heewde ko rewɓe. kamɓe kala toɓe goni worɓe ɓe maayi ko ɓooyi. Worɓe ko duusoɓe tan aɓe jogiiɗo ɓe kaaɗata ɓe maaya. Gorko so rôle mum gasi tan maayat. Holɗumen gorko daddowo ne ñammina ne yarna. Kala ñande koyɗe keli o jotti e doole makko. Debbo watti raddoyde ne ñamminamo sago makko tan yo maayi hankadi o maayi o gayni. ɗum waɗi noon debbo ɓuri heewde gurdam e gorko. On debbo noon waajiɓe ñande hen waaju mawɗo naate makko. Ni woni uddirde ba wi debbo mboɗo jogii caɗeele. Gorkam ko ɗanni yanke en leela artude kono kadi so arti wawa wonde ɗo sabu ko fayi mum ko ne teddi. Mboɗiɗi walludemo hay to min kooti to amin to hay ɗo min mbaali min ngala haalaka kam e capital amin he. Mboɗiɗi wallude holno mballi tan daña galle. On wimo rokkam noddirguel ma o yettinori o tottimo. Ha waɗi saha gooto debbo on noddimo nawimo e nder gollorgal gootal ne tawe laamorgo ɓen toppiti koko faati banggue logement ji tawaɗo yeɓire seeɗa seeɗa. O yeehi toon o addi carte makko dante o winditi toon o wi lewru foof waɗa tottude tel kanko debbo o. Kala nde gorko o neldimo ko gorko o neldimo ko yiƴƴata e ko haali toon ko o nawa o wersa toon. E saha ko ñaltinto o daña o wersa toon. ɓe goori noon Allah waɗi gorko o arti ɓe jeehi cuuɗi ɓe goni toon. Gorko o hooti accimo cuuɗi o arti Dakar omo wadda hen duuɓi 6 omo sippira e bersugol haw gayni wersude. O signini toon contrat ɓe mahanmo ɓe mahi ɓe gayni o waɗi dow luwas kanko hoɗi less. Gorko ari o itti caabi o totti ɗum o wi galle ma nani. O itti kayitaji ɗi pop o totti gorko o. ɗum noon musidɓe tedduɓe o rewni noon e ɗemgal men yo en jaar kono kadi yo en kaal. Wona rewɓe boni wona worɓe boni. Saha ko neɗɗo mankata miccade holno gollorto e gurdamum ha moƴƴa. ɗum noon o holliti oɗo hen ɓataake. Yo en kaal ɗum beele bandiraɓe rewɓe pap nana. Ganda gurdam aduna wona leece ɓutte tan cooda leeso ngo 120 ujunere walla 800 000 mbaɗa e suudu ma deeƴe ɗon. A walata hen, joom galle ma walata hen, ɓiɓɓe ma mbalata hen. Ko yo werte ha yooɗa tan gara fo i kaade gandum leeso ngo ne yooɗi de. Taw gaɗa leeso ngo ne wawno wonde borti 4 walla jawɗi 4 jawkon 4 tokson. Cooda jamde aɗa neha kon nde hitande arsata woni jawɗeje mawɗe sa yeyiɗe dokkuma soko million ngaji 2 cotta kadi jawɗi goɗɗi. Nde hitande arsata wa dañi million ngaji 4 cotta kadi jawɗi goɗɗi. Nde hitande arsata wa dañi ɗum. Nde wonata duuɓi 4 tawan debbo ama hi galle maɗa ɗo jiɗɗa foof. Walta wa dañi kanŋeji ma, walta waɗi biting ma, walta o wonti neɗɗo coɗɗo masiŋaji. Aɗa jaggi tayoreɓe ene ñoota, aɗa ligga robboji no compéra porté aɗa yeeya. Wooda ɗo tambaniɗa janggo sukaɓe ma. Wasata sukaɓe maɗa jiɗɗo wonde tailleur ara heɓa ɗen golle hono no makam couture mbawi way hannde ni. Makam couture mbawi ko on systéme. Nene saha ko an udditenta ɓiɓɓe ma demal rento uddade jibinede village jibinede wuro tokos
jibinede e gure tokose wasde jibinede capital firtani wasde ñihlude haqqille mum ha woda ko waɗi aɗa uddide hay salon de coiffure e nder wuro mon taw ganduɗa ko sukaɓe rewɓe moroɓe ɗon moɗol temedere temeɗiɗi gaddaɓe mbaɗaɓe hen ciwlisinaɓe pewna ɗum ha feewa kala morotoɗo watta yebde 4 ɓe keɓa hen keɓa hen wonta sal mawɗo gollorɗo hunde foof ardata ko ñihlude haqqille mum ɗum noon bandiraɓe rewɓe ɓe en gaare aduna en teddi joom galle ma ɗo jibinano a jibinani ene waɗa ha jibini nana may huɓere ne ronki gaynude ene ronki wortade walla ni ronki hay fuɗɗade hankkadi ni ko alay sago annene janta e dingiral he holngal dingiral dado ha tiiɗa ganda min de oɗo gorko woni koye 12 demi tan ɓeɗo sukaɓe ko min jeeyi ɗum ya gara pop sukaɓeɓe ko nene keedanta ya gara pop sukaɓeɓe ko nene ɓurata ɓattade sukaɓeɓe ko nene ɓurata yurmade sukaɓeɓe ni so Allah junni gurdam koye nene ɓe keddotto hol peere ne mbaɗanmi mi sakka feere law wasa wonde tan yiɗi aduna ko dañi fof koye aduna comci tan paɗe tan ceenuji tan aduna tan ala wat économique dadoɗa ha tiiɗa perana sukamaɓe laabi ko ɗum woni oɗo ɓatake ko haalata ɓatake goɗɗo musidɓe tedduɓe oɗo hen debbo o woni ko caggal leydi o namdima men namdal gotal mbimi anda kono namdal ngal minnene mami nandungal e ɓatake buuɗal yurmeende wasata taw anduɓe ko saabi o wi omo teski kala nde o waddi e joom galle makko ɓe tikkodiri tikkana suka makko tene joom galle o kañum jibini sukaɓe jonce hoore mum heede banggue hay sukaɓe makko nelata sukaɓe makko haaldata hay so ɓen calminima baaba mbaɗɗa o jabato dangel maayguel o ɗeɓata salmitade ɓe kono so tawi o weldite yummiraɗo tan o weldita sukaɓe o ɓooyi haalde o wi sukaɓe ko sukaɓe ma ɓiɓɓe ko ɓiɓɓe ma min komi joom suudu ma woni hakkude men ko dewgal e gelli so tawi weeli en jokken so metti en daaƴen bonnata haydara goto fof ya haaju mum kono sukaɓe ko sukaɓe ma holko saabi min e ma so tawi en mbaddi tikkana sukaɓe ma o holliti o namdima ngal namdal rewɓe yonɓe nokkon waade won namdiɗomo yo namdo taw ɓen ganda ko kanko hewɓe kolliti ne joguiɗen caɗele ɗum ɗon musidɓe tedduɓe holko jeeyi sababu ɓayde ɓen rewɓe kolliti kañumen komin joguiɓen caɗele holko saabi ɓuuri hewde e worɓe so tawi tikkodiri e joom suudu mum tan tikkana ɓiɓɓe mum kañum e hoore mum heede banggue ene waɗa saaha kadi ko teskiɗen enen koye men haade men gaynude ɓatake o won e sukaɓe so nene baaba mbaddi kañumen ne mbadda e baaba keedana yumma ɓe nene goodi ɓe nene goodi enen koye men wonko teskiɗen e ɓen so nene e baaba mbaddi tan ɓe keedana nene kala nde ɓe keedani baaba tawan nene ko baɗɗo dur to banggue éducation neeti baaba kañum koɓe mbi foof waɗat ɓe keedana baaba par intérêt kono kadi en jii won e rewɓe ɓe dewle mumen bonata ngam sababude moftude ɓiɓɓe bonɓe joom galle ma ene yiɗa nehede ɓiyum an hankkadi ne jiyata tan ko ɓayde aane makko o beldani e kala saha kala ndewmemi ɓiye walla o haali ɓiye ɓayde koye nawligo gonɗon o yiɗa ɓiye taw ɓiye wona pewɗo an a ronki yiide yiyande ɓiye fewani jiyata ko yiyande nawligo ngu kala nde o haali haala ɓiye jirata an ko nawligo a yirata o haalata ko ɓiye fewani jeranamo kanko baaba o haw harmina ɓiye o wacca ɗum ngam rentademo so ɓooyi mbiya kadi o yiɗa ɓiye ten somone ha ɓiye kadi nanguira ɗum no comme nawligo ɗe caɗele kadi ɓatakuji mum nanɗo musidɓe tedduɓe ɓen worɓe nanɗo rewa ɗon ha cergal yana wonɗo waɗi ko ɓooyani nani debbo
omo andi ko jibini ko moƴƴani, omo andi ɗum o humpiti. Kono kalde baaba o wiine darone neha ɓiɗɗo o daro hakkude, ha duko watta hedde hakkude makko e joom galle makko. Ɓiɗɗo o dañi doole ha watti moltade caggal yummum. Ɓiɗɗo o dañi doole ha andi kala ko waɗi yummum ne waɗa ɗum défendre. Ɓiɗɗo o dañi doole ha ganduɗa hankkadi dañi cuusal yaltude yaade wadde kala ko wela. Rewi ɗon ha cergal yani hen mo jeeyi sabab ɓiɗɗo o tene yumma o ha hande nimsani hen ni ko cergal ngal yani ɓenne ne gooti. Ene woodi kadi ɓatakuuji neɗɗo wuurda e joom suudu mum caggal leydi ha tenti e nder Afrique. ɓe jibina toon sukaɓe waɗa saaha mawɓe nayeɓe ɓe walla jinnaɓe hedditiɓe cuuɗi ɓe jiɗa yiide sukaɓe ngara vacance tepto e sukaɓe mbi sukaɓe kotta. joom galle rewi aha ɓayde min jinnaɓe mbi sukaɓe gartata ɓe keddo toon, taw ɓe jejjiti ɓiɗɗo ko ɗiɗo ko nene e baaba. ɓiɗɗo ko ɗiɗo resodirɓe ɗiɗo ɓe kamɓe jeeyi ɓiɗɗo. hade ɓiɗɗo waɗede sariya goɗɗo ko kamɓe ɗiɗo poti joɗodade ɓe nandira e dow mbaadi. enen de ɓiɓɓe men ne jaaha jiɗɗen ko yoɓe keddo ɓe jangga toon walla yoɓe gonto, wona ɓe jaaha vacance tan ɓe jetto ɓe nangue otage. debbo fini subaka tan gorko wiɗum aha an noon nenam e babam walla mawnam debbo walla mawnam gorko wi sukaɓe e keddo toon gasi. ɓayde ɓe mbi noon haala gasi. so debbo wina haala telƴine elle kañum ala konngol ten ko ɓiɓɓe mum kañum jibini. kañum woni reedu lebbi jeenayyi. lebbi jeenayyi ne maayida hen. nde jibinta nde ɗeɓi ko maayde nde gayni jibinde wi kañum ko wonta même gorko muynini woppi looti waasi ɗanal an gorko mbaala harde ha weeta ɓiɗɗo waala e juuɗe mum o yeƴa ɗum ha weeta. hay soko ɓiɗɗo bonnita tan an gorko kewɗa wiide ko aran ɓiye huwi walla suufi. ɓiɗɗo yaha mawna seeɗa kefta ɗum e juuɗe muɗum e dow mbaadi holɗum ayi ni ɗum ne kadi wona sariya. tinnoɗen ndewen laawol. so en ndewani laawol tan naten koye kooce. ɗum woni dewle ɗe mbayi no mbayi ni. so ɓuuɗal yurmeende feri feeñi feeña e ɓataake dewle musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam teddude.